fête d'indépendance no enne ka pular fomu nyalande hectare hare fiide an inne ko honde kamen min ko Mamadou Lareni Kundara Bajar Kundara Bajar min ko Yaya Diallo Mali Yembere Mali Mustafa So Tuge awna yirdo non kaga na jindira wo ko ton falbondirte kadi fulbe ben kadi e futtude be Yembere Mali ka ko Mali Yembere ngo kambe andi ton e Kundara e Tuge do gonga ide enne fecciri sengo ka honno ka imorde no ngam fof joni musibe e bay ko minto ko polangal ko fina fama famine meden mabdo lawre Allah wadi non honno ko fedde indépendance men o woni arde mi fala hande video ko watten ko hara ko e dum non e ko ngangesa do remeten jonno bala non ko fulbe to woti fotti do mi darata mi jonna on kerije daran so waame wadade ka kili amen landal hande ngal wadetengal hingal sattingal satta ko juuti ko rabbidi ko honno be innata fête d'indépendance kapular fête d'indépendance yawten do en yawtay an ko no wiida kono fête d'indépendance innata yawten do men ade moko ba wonno way ko fewndi do taw landal ngal ko wondo ko honno be innata fête d'indépendance pular sida andi no indépendance aray ko hettare colonisation ka ko hettibe colonisation ka hettare lan tawti sango woni ko amesi mi hali pular je coloni français ko hettare e jogal bo e dominabe allora hettare e macciulo yagal aray la infini hala ka okay joni haden ka jogal don ko jogal hettibe e jogande ami ngara ko dum menni encore wiida mo linsa encore no wiida fête d'indépendance tigi o andi ko do wonna mais ko benata mi anda ko allora jende naka bo no anda okay ay fa jona ko landa lima do lan halande ko woni réponse on si tawi won oni nder leydi lagine ndi no wodi nokkure ka fata do yaade on hebali taw feere fi yawgol don woni visite gol woni wadgo tourisme ko honto e nder nokkure wato wonde nder lagine on ka ti pali taw ko ngal ma ti pali arna fala yawde fi yi'ugol mi fuddora kanka sabu on dum sabu be ka wiida o be ne ko kanka woni premier capital lagine mi fala yaade mi ya honno premier capital lagine ngal wa siko kanka wala siko Conakry parce que menen ko mi andi ko Conakry mi siki woni premier capital so ta yara ko darnodi malla goddu lotissha be jogiti ton mi fala yaade anda dum don mi anda okay anno haray min nokkure ka ti pali taw nder lagine no lagine mi jindal to moƴƴa min parce que min ko Conakry ko nde wotere mi yeɗon kono ko 3 mama ton mi arti min hari ko Sénégal mi wonno okay jon don sa do suba nokku goto nga falde hakkil ma gayndalam fala ya do yi'a baylan humpa haray ko honto e nder lagine min ko Mali Yembere ka touri so buta yaade ton Mali Yembere tunno ko bay ko sabu ko Mali Yembere na sabu no parce que sare marki san dari piji buya san dari kan internet do ata yimbe buy tourisme yaade Mali Yembere surtout no nga mo lura afamude ko dom stay inshallah sani me kam do la review gol mo lura awara be kanka mebe Mali Yembere men way habadi musi men annon si tawi suko nokku goto nga falde yaade fi o ya ko honto nokku goto min nay koyin aussi non banankoro sabu hondum koyin ma banankoro ko hondu woni ton ko weluma ma ko hakkilma nangi ko falde yaade ton allora koyin mi tigi me hande mi yaldo okay banankoro ko tom heba mi anda ton okay joni la en kalanda sakitoral ngal jango ko fête d'indépendance leydi meden di ko hondu woni message ma on e fi guinébe ben fi fulbe ben wala fi population men on fi wonande ma o fête do na hore ma ko nyalande meden ko non cewano conseil wiida kala ko falda wo ko hondu woni message ma on ka peuple guinéen hondu marda ko wi'abe ko minata be sarnde no sattini mais yo be burtu wakkilagol be golla leydi parce que kama buri welde be acca jokkugol pagay ci jande parce que no wonde important sa yalti sika koy piweni asikay kama wela mais sa yi ko ni kon kayasi atawe ko pejjo ci buri hulbinade donc yo himbe ben burtu gollugol leydi be nafitora ko ni ton ko piji kon donc harbe yawitali quoi okay no moji okay an ko ndo woni haray message ma on ka peuple guinéen on film haray mi do inna be mo kala ka wontiri haray ko wakkilo haray ka wando wo haray ka kama buram haray ko en jonni nder juude ka leydi men ko dum burata en nafude si affaire c'est la hala affaire politique wodo wadi dum do parce que dum fo doit sans doute taw ko population doit daranade dum non c'est tay dum fo wa sans doute haray mo kala ko wontiri ko wakkilo don le okay an mi message an ko toto Allah ko Allah wada ngen jam surtout non ka wade wonirde mo begine jonka wonir don are pour toujours ko ida ko jango ko l'indépendance meden gon ala pour toujours Allah wada ngen jam no moddir buten jogo ndirde di buten kadi indirde ka berde meden hana fotugol to wala do goddum jango daro huwa goddum go famude ala Allah wada ngen jam no moddiri okay merci aw haray honno min ko minata on ko wondu woni jabande fête d'indépendance ka pular
fetta ko adi kon taw no mari inde ka pular fet no inne fomu dum woni ka pular windangal ngal hatta non ko inde ko si tawi hara on hoolaki min ko moni haalde kon ido wawi baditade kadi wonbe sincude pular ngal be wonbe windude gon e baldo fo lan haalde fi mudum kami hollirta anda horema ka wawto yaade fi burto faltade ka sengo ka pular fet no inne fomu ma fomul ka yewtira wono wawi wonde harama pullo ma sina ma yurbe nokku gono haadra ko hondo woni indépendance dum no woni nyalande hectare wono onani mo linsan on no haaliri non nyalande hectare dum woni hondu nyalande anda hoorema nyande kabe inni bay ene hiden andi si dartama hari na e yimbe jogabe koko annasara be annasara yankobe woni portobe rawna guri en o kambe ari jaggi en hoore fina tawa meden hoore hala men kan hoore namu meden won non hande nyalande woni anda hoore ma dum 1958 anda hoore ma woni ko nyalande ko be inni be jonniti en hectare meden den kono hari na en jogabe awa hari fête d'indépendance no inne ka pular fomu nyalande hectare hari fiide andade dum do wonno jabande anda hoore ma fi fête d'indépendance inshallah kay data do waylande ko commentaire ton sikon tawti mation tawta mara on kadi ko hundum andu dum e sengo ka njandir don ton hara en sai kadi ko boytende ko pular ngal ko fina fama famina ko enen hawtingal merci on jarama